weltare ɓiɓɓe fulɓe anndo diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to likseyba gorgol to bele ndendi to ganki to tulde baali to wuro djibi alpha to seyyena wuro molo to seyyena gababi to wajjo bosoyaɓe to gourdiuma to sinthiane gourdiuma to dar salam ko on takkusan juula ha to galle ceerno ama tijane alpha mama seyba to moderna ha to galle samasa to kellinkara kahiɗe ko taari ɗum kala ene jeeya e gardiɗi kabaruji men to leydi Mauritanie accident waɗi hakkude chum e wuro witengo tawjila waɗi yimɓe barmuɓe hen hewɓe no fewi ha joni to leydi Mauritanie jen ha to kay haydi alata hanki o ko kursi pucci waɗi toon tawi ko dendagal diwan o foof notti hen waɗi kadi dimaɗi ummoriɗi ha to Nouakchott e to Boggue kala to leydi Sénégal douane sénégalaise holliri tigui wonde ɓe teeɓima kene ɓuura milliard uji jeegom tawi ko franc CFA foof noon tawi ko biyeji noir woni tigui ka biyeji ɓaleji to leydi Mali jaltugol to leydi Mali jagorgal leydi Mali kalfinaɗo ko fate ñawoje wi ko loppet kay wi ko loppet e gaddi e goppitgol biyeteɗo Abdoul Aziz Al Hassan goto e terroriste naɓe mbannoɓe kay gueɗe kamtoɗe no fewi toon to Tombouctou tawi nden ɗaɓɓade wanno ɗum ko CPI woni cour pénal international to leydi Niger militaire goto barminama sappo e tati terroriste woni teɓaɓe tigui e pelmodiral bannogal hakkude mabɓe aseta ɓennuɗo to leydi Nigéria ko fodde 50 neɗɗo woni ko wata ñande jamma alkamis ene wiyata aljuma sappo e jeetati lewru avril to leydi Benin toonne ko jannguji ɗiɗi seɓɓitiɓe waɗi ko famdi kala fodde 50 militaire ko ɗum woni wasɓe hen pittari men kedde Afrique ma en jaɓɓo musidɗo men Alassane Oumar Mbodjo kabaruji men joolam jaɓiri jeeyten ko ha to dowlaci dentuɗe Amérique tolude Donald Trump hoorejo dowlaci din Amérique dendagal drapeau ji ɗi kala ne mbaɗete tigui en berne do ha joni kabaruji men joolam jaɓiri ma en kaale jaltugol aduna gonnoɗo Papa François tawi ko gonnoɗo mawɗo diine Isayankoɓe to leydi France ma en kaale jillu Emmanuel Macron toon to Mayotte to leydi Endene ma en kaale jillu cikko hoorejo dowlaci tettuɗe Amérique waɗi toon bisimilla mone ketki hotodirte joni joni pren pacciren mi himɗana bela yoro mi joftay bela hayo bela yoro mi dañi bela hayo bela mi dañi bela jabbono bela koɓatake docteur Djiby Sow le grand guérisseur docteur Djiby Sow ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa le grand guérisseur docteur Djiby Sow ene safa rafiji kewɗi ɗi jiida cirol ko wayno wonduɓe kista wonduɓe fibroma wonduɓe dogam sita rewɓe ronkuɓe sowade rewɓe dartoraɓe kala docteur Djiby Sow le grand guérisseur Allah luɓirimo gandal safrude rafiji kewɗi ɗi jiida cirol le grand guérisseur docteur Djiby Sow ene yawrani ɓen ustaraɓe gorago yawo yitade koye men e jippiɓe leece kala dendagal rafi gorago no potiri kala sa jokkodiri e docteur Djiby Sow joni joni mbiya alhamdulillah an debbo cattoraɗo jaaɗo kay moɗɗo poɗɗe ha tampi ne ronki dañƴi ɓesgu sa jokkodiri e docteur Djiby Sow joni joni mbiya alhamdulillah le grand guérisseur docteur Djiby Sow ne andini dendagal kilineɓe makko ƴewɗo saaha joni omo tawe to kiidira sa yiiɗi hebde ko ɓurɗo labde a yiiɗi jokkodirde le grand guérisseur docteur Djiby Sow mbatta ko 00 223 70 85 72 47
le grand guérisseur docteur Djibiso mbaden dando fade makko bela malu e ngabti hayo bela tambol gole e hayo bela an jambitowo ɓandu musoru ɓandu jaɗoru ɓandu wuloru koyɗe musoje koppi musoji keceji musoje AVC cardiaque moƴƴiyam dogata e ɗaɗi muɗuma donkuɗo yaade juma e jama e jokkoyde enɗam kala holko jokkodirta koye gorel te heɓe hutortoɓe ɗum jokkodiri e gorel te kolliti oɗo saaha koɓe jambitanno duuɓe kitale kala ɓe mbi'i alhamdulillah gorel te ko kawisaji mawɗi ko haa ko iwru ko to koridinoro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorel te a ittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa ala effet ala rewam ala haydara ko haa ko tan wacca ko fewna ha feewi aɗa yara ene lawƴa kala ñabbuji gonnoɗe nder ɓandu maɗa an jiɗɗo jokkodirde e tonggode gorel te walla ni site gorel te jangana hoore maɗa ko jangta e gorel te jahata koto internet a tappa toon www.gorelte.com joni jiya toon ko safrata e ñabbuji cuɗotoɗe balli kala so tawi noon ko tonggode gorel te jiɗɗa hebde gonɗa koye nder leydi Mauritanie jokkodirta koye Adama Niang ɓuurandirede Boy Nasa on noon mbatta ko 47 85 20 96 walla so tawi koto sehil baabi gonɗa e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Elimane Ndiaye 46 57 85 92 so tawi gonɗa koto kay haydi e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Acca Kebe 46 46 48 86 walla so tawi koto Nouadhibou gonɗa jokkodirta koye Seyni Niass mbatta ko 46 53 52 43 so tawi gonɗa koto États-Unis de Amérique jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business +1 34 77 01 56 77 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te e jeese men dañen jama salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji wi ko firtata aadi mo adodiri e jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andine maɗa weltare TV gorko mo melga wuuro jinneji ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa gandu bindi jaadiɗo ɓalawale danwal kala ceerno Amadou Tidiane Diallo Allah ne luɓimo gandal omo safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirol gorko mo melga wuuro jinneji wonde safra wonduɓe kista wonduɓe fibrom dogam sitte rewɓe ronkuɓe sowade rewɓe dartaraɓe e wonduɓe gorko seyɗani e debbo seyɗani kala gorko mo melga wuuro jinneji ne yawrane ɓen ɓe arsigaji men kippi weddaɓe korte wonduɓe e dabaruji kala gorko mo melga wuuro jinneji ne yawrane ɓe wonduɓe koyɗe musoje ɓalli musoji ɓalli ƴakkoji keceje musoje ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawrane ɓe wonduɓe prostate hay sinno prostate ma koko ɓunno haala ko heddi so wonani opéré son jokkodiri e nder balɗe tati mbiya alhamdulillah rabbil alamin ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji dendagal rafi mbawɗa wondude so tawi kay oɗon maltona ko balɗe tati on ɓuuridirta ɗon mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawra ɓen wondude ustaraɓe gorago yawɓe yitade koyemumen e jippiɓe leece kala omo jogui leɗɗe fannuji ɗiɗi hen fannu goto wiyete ko meeɗi moosa fannu goɗɗo o wiyete ko yeddi ƴeewa ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji omo andino dendagal kilineɓe makko e oɗo saaha joni omo tawe to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie galle makko ne tawe to leegal Samia étage danejo ne huccite e goudron ne huccite e usine plâtre ceerno Amadou Tidiane Diallo sa yiiɗi jokkodirde makko numéro makko téléphone leydi Mauritanie mbatta ko 46 94 21 91 wawi kadi jokkodirde makko to banggue WhatsApp numéro makko leydi France mbatta ko 00 336 04 04 66 27
gorko mo melga wuro jinneji base makko ne tawe to Dakar en tawi ɗon miñi ko wiye Ceerno Abdoulaye Diallo numéro mum 77 714 94 15 gorko mo melga wuro jinneji base mum ne tawe to Dagana Mauritanie ha to Rosso Mauritanie kala en tawi ɗon sehil makko ne wiye Ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe numéro mum téléphone mbatta 77 537 79 28 Ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wuro jinneji kollaɓɗo reedu ko malaɗo woni badden dando faade makko. Mande Massa Keita ko gorko pullo hen banggue maniganke hen banggue joom gandal tawi ko gandal memotongal gandal jirotongal guite gandal jaadugal e nundal. Mande Massa Keita gandal makko ɓuuri yarude koye fannuji e ngaluji cuuɗotoɗi e nder less leydi ko wayno kanŋe ko wayno jama ko wayno boksita e dendagal ngaluji cuuɗotoɗi e nder leydi kala sawi ko on fannu dillata jokkodire Mande Massa Keita joni joni ceera tampere ceera e basal haalaɓe. Mande Massa Keita ko gandade nder dongre Afrique kala ha tengtinonto leyɗele to jama to kanŋe to boksiri yilete to leydi Côte d'Ivoire leydi Burkina Faso leydi Mali Mauritanie Angola Mozambique Zambie RDC Congo dendagal leyɗele to jama to kanŋe to boksiri yilete kala hen dewo to mbiɗa Mande Massa Keita ma yimɓe kuccide ma darma mbima wo hayattu ayi gando ayi nunɗuɗo ayi neɗɗo kawniɗo. Mande Massa Keita ko ɓuuri hawnade e golle makko yidde tengtide nunɗal makko so tawi on jokkodiri o namdata komo avance o namdata komo hoore kuɗol o gollante jiira guite ma ha jiiya ha ɓerde ma ɓuuɓa gadda ko kaldu noon Mande Massa Keita sali tan ko jamfa. Mande Massa Keita gorko pullo hen banggue maniganke hen banggue oɗo saaha mo tawe to Mali to diwan biyeteɗo Ségou sa yiiɗi hebde ko ɓuuri ɗo labde a yiiɗi jokkodirde makko numéro makko téléphone ko appel ko WhatsApp mbatta ko 00 223 ko indicatif leydi Mali mbaɗa 76 68 45 99 Mande Massa Keita mbadden dando faade makko. Kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam hiire mon musidɓe tedduɓe eɗen gone altine nogasi goo lewru avril hitande ujunnaje ɗiɗi e nogasi joyya kabaruji mon e ɗemgal pular e sawteya ko musidɗo mon sehil mon haali Abouba to karallagal ha mbawon yiide min to banggue nate ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abouba koto leydi Mauritanie puɗɗorɗen Sidi Wulata ko Mauritanie najo ko kanko ardi banque tawi ko banque biteɗo BADA woni banque arabe pour le développement économique ngam noon ngam yiddemo noon e oɗo saaha joni wat jeeyede kay e mbiruji tawa kay ko ƴamoyoɓe gardigo boñ goɗɗo biteɗo BAD woni banque africaine de développement ɗum saabima noon ha waɗi démissionné e gardigo oɗon banque taw ko biteɗo BADA woni banque arabe de développement économique sabu kay hollirama sabu kay ardademo on banque tawi ko banque arabe so tawi kay o démissionnani e gardugol on banque o wawa jeeyede e ɗiɗon mbiriji tawa ko ƴamoɓe le fola yidde ardade kay BAD woni banque africaine de développement joni kay o umminima tigui caggal nde o démissionné ha laaɓi o ummima kay e ruuma jarribo makko noon gam kay yidde famminde yimɓeɓe e wawde kay wawde kadi hokkude yimɓeɓe confiance ha mbawa wonandemo haw ardo on boñ biteɗo BAD sungoji ɗi noon mbaɗat tigui koye mayidde lewru mai hitade ujunnaje ɗiɗi e nogas joyi dartoɗo ndu tawi kadi ɗum waɗa ko toon to Abidjan lamorgo leydi Côte d'Ivoire joni kanko Sidi Wulata o fuɗɗima tourné makko e nder windere he kala jadi yawde kay ƴamoyde yimɓe kay beele mbawa wonandemo ha tengti noon yettoyade e gouverneur uji tawi ko état ji actionnaire uji boñ mo BAD o
o idiri non koto Paris lamorgo leydi France to non o yewtidi e jayde o joddima e jayde wiitede Jeune Afrique o yewtidi jewtidi ko heewi ɓe nandibama kadi namde kewje no feewi ko fati kay e on fannu e mbadi namdolam jabol maɗa ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen hono no mbiruɗen gardiniɗi kabaruji men accident musto waɗi e dow lawol hakkude Choum e toon wuuro wiyetego Tawjil noon tawate ko nder Moukata mo Ifdérique e nder région de Trésimouro Choum noon ene tawe e nder Adrara accident o noon ko alata hanki o waɗi no gasa lewru avril waɗi noon waɗani mayɓe noon kono tigui hewɓe mbarmi hen ko otoji ɗiɗi noon kañumen pelɓodiri hen oto goto komo hinde avant 6 kañuma felɓodiri e oto goɗɗo mo hinde Renault Renault otoji ɗiɗɗi kala noon boni hen no fewi mbarmuɓe foof noon mbawi ƴettede kay ko ɓuuri yawde e yaccade nawama to cuuɗi cafriɗi ha joni ko leydi Mauritanie kedden Mohamed Cheikh El Ghazouani ko hoorejo gendi Mauritanie o bismima o joddima no jansa to galle lamorgo Nouakchott e jagor gala leydi Mali kalfinaɗo ko fati énergie e hydraulique woni dijje biteɗo Boubacar yani ko kanko ardi noon kanko Boubacar Gaye kañum ardi conseil des ministres fedde witeɗe OMVS woni organisation pour la mise en valeur du fleuve Sénégal o weeɗi hoorejo leydi Mauritanie noon ɓattake ummorade e sehil mum hono général Azimi Koïta kañum woni hoorejo transition leydi Mali o holliri wonde leydi Mauritanie e leydi Mali ko ɓingu yummago woni hakkude mumen eɓe kay ndendi gueɗe kewɗe o hokki yeru noon ko fayno ko way kay ngal catala bitegal OMVS o ɓuri organisation mondiale de la mise en valeur du fleuve Sénégal o wi noon wonde Mohamed Cheikh El Ghazouani ko kañum e oɗo saaha joni kañum e oɗo saaha joni kay wakki tawi ko sawru gorle gardigu catala biyetengal OMVS rokkimo yamirore noon nde o rendinta kay batu tawi ko batu keñarangu wonande ngal ɗon catala bite ardiɓe ngal ɗon catal bitegal OMVS ɓataki o noon ɓataki o weeɗi Mohamed Cheikh El Ghazouani noon ummorade général Azimi Koïta woni tigui oɗon woni watti ɓataki ɗiɗaɓo kay ko kollel Azimi Koïta ene winda sehila mum Mohamed Cheikh El Ghazouani tawi woni e ɓataki ko fati kay e gonkala haali malinaɓe kay gonka mumen malinaɓe kay nawteɓe kala saaha e nder leydi he ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen fondation Sinim addi ballal paydungal no fewi tawi kay ko appui financiére faade e ɓeena wiyeteɓe étudiant ji woni sandaji janggoji e tawa koye nder école aji tawa ko enseignement supérieur woni jangde towde tawi ko hitande année 2024 2025 wonande ɗe ballal ngal noon fayi tigui koye temedde ɗiɗi e capanɗe jeenayyi e tato étudiant tawi ko hakkude rewɓe e worɓe kala ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen hono no mbiruɗen gardidi kabaruji men aleda hanki o no gasa lewru avril 2025 yubbinama kursi pucci woni dando pucci ɗum waɗi ko nder kay haydi e kala saaha noon e hono kursiji baɗine heewi yubbinede e kala saaha ɗi kewi yubbinede kay tawi ko guuret tawateɗe e nder gorgola ko wayno to lycée ba gorgola walla ko wayno to jowol kala ne heewi yubbinde kursiji hikka noon ko ka haydi kañuma yontana hikka kadi e ko ka haydi yonta ko teskama tigui waylo kewɗo waɗi hen saabu kay e oɗo saaha joni pucci ɗi jalti tigui diwana ka hayri saabu kay pucci kewɗi ummirima toon boggue waɗi kadi pucci ummide dimaɗi ummide ha to Nouakchott arde tawtorede guilɗon kawguela dango ngo noon waɗi tigui koye doggue tati rogere ara dawiri nde noon ko moli toko aussi rogere ɗiɗi ɓerde noon ko moli hakkudeji rogere tati ɓerde noon woni dimaɗi taw ko dimaɗi mawɗi lycée ba gorgol noon waɗi no heewi wadde kay e kala saaha ko so ɓaftude kay place uji ɓurɗi fayida ɗi kala en ketto cimtol goto e wadɗiyankoɓe lycée ba taw ko biteɗo Keccel Thiam tawtornoɗo course o Keccel Thiam a salminama juuram wa falillahi alhamdu alhamdulillah rabbil alamin Allah wallahi min jehe jaam min garte jaam kadi ko mawɗum alhamdulillah rabbil alamin Allah min dumni moli tokosli komin sappo e ɗiɗi puccu eyyi min ƴetti premier min ƴetti deuxiéme eyyi tawi ko moli hakkudeji ɗi ko moli jeetati dimaɗi hakkudeji ɗi min ƴetti premier so tawi ko dimaɗi mawɗi mawɗi ɗi ko sappo e ɗiɗi puccu emin jogui hen pucci tati ewa feccere heddi feccere dognon nde dimaɗi amen tati kala hen min ƴetti premier min ƴetti deuxiéme min ƴetti quatriéme eyyi ene wayno fof min mobbi min gartiri ɗum noon min mbi heddiɓe courage course prochaine
golle jooɗi peewi ko mawɗum alhamdulillah min jetti Allah min jetti onon wallumi meɗen yo aduna onon ɓe on jarama seydi ba moƴƴalallah mum Seydi Thiam kecco baylo golle ma jooɗi peewi likseba waɗi jikku mum so arde kay e kala saaha premier ɗum noon emin mbiya on kadi on jogoro jaam oɗo victoire habruji mon e ɗemgal pular sen numima toon to kay haydi paaɗen koto leydi Sénégal yen ha to Kédougou gendarmerie nationale halfinaɓe ko fate nden ka e kisal falde Kédougou ɓe kolliri tigui guila ñande sappo e jeetati lewru avril ɓe goni tigui koye opération moɓe goni kay tawi ko opération moɓe inniri fangata 3 yidde mabɓe noon ko haɓade kay bandiyagal e gueɗe kay e gueɗe ɗe ndewani lawol ittude ñonkoto ha laaɓa e nder falde Kédougou kala ko ɗum tigui woni fandare oɗon opération ha tengti noon kadi e nokkuji ɓe jettima e nokkuji kadi tawi ko nokkuji ɓurɗi teskede wadde kewɗe ɓurɗi heede ko fate bandiyagal ko wayno kay to nokku biteɗo Bugunda e to wiyete Bantako aleta hanki o noon aleta hanki nogasa lewru avril gendarmerie o ɓe ɓaƴini communiqué mabɓe tawa kadi communiqué golle kay ɓe golli toon on opération ko ni tigui ɗum lelori ɓe kodiri noon capanɗe jeeɗiɗi groupe tawi ko groupe électrogène ɗum woni koɓe kepti nde won noon kay ɓe ɓuuri yettade kay ko nokkuji tawa koto kanŋe o ACT tawi kadi ko gasgol ngol rewani lawol woni clandestin capanɗe jeeɗiɗi groupe électrogène wondude capanɗe 5 marteau piqueur woni martoje mawɗeje tawi ko branché koye courant wondude wondude panneau ji 5 taw ko solaire wondude bidon ngaji sappoɗi 20 litres goto hen kala wondude moto jakarta goto wondude kiloji 4 e feccere tawi ko drogue mo hinde chanvre indien e caisse uji kewɗi tawi ko sangara woni hen ko ɗum tigui woni koɓe tetti e nder ɗeɗon balɗe nder oɗo opération moɓe mbaɗi ha joni ko leydi Sénégal ha joni keddoɗen tinama tigui hutortoɓe réseaux sociaux woni les internautes ɓe filmi camion ngaji ɗiɗi mawɗi ine mbadda dandu kay mone goto ne yiiɗi dublude keddiɗo ne sali dublede ɗum noon tawi koye route nationale ha hen goto noon ɗum saabima noon ha hen goto tawi kadi ko camion remorque tawi ko remorque plateau mo matricule TH 6085 E on noon kañum chauffeur mum yiiɗino laabi kewɗi kay omo yiiɗa dublude camion gonɗo yeeso makko on camion ne salo haaɓe gaari virage goto noon ko ɗon tigui camion remorque jinnoɗo dublude o ko ɗon o woƴiti o yani leydi ɗon to virage ɗo en keɓani noon so tawi kay waɗi hen gañiɓe kono kam vidéo sarima no fewi e nder réseaux sociaux ji tawi kadi ɗum ɗon e holliri kay wonde gueɗe kamtorinde mbaɗoji ni accident ji kewɗi ala ko saboto ɗum so wona welsidare wonande ɗina ɓen sofreɓe ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen jiyan ha toon to Tivaouane ziyara officiel mo Tivaouane cérémonie tawa ko uppudirgol ko gurgol ziyara o fuɗɗima to galle khalifa o laamu leydi Sénégal noldi toon noon c'était timmude no fewi e gardugol Abdourahmane Diouf kañum woni ministre de l'enseignement supérieur e wondude gouverneur mo Thiès wondude e gouverneur mo Thiès wondude Ousseyni Ly ko ministre conseiller porte-parole à la présidence de la République wondude préfet mo Tivaouane ardi cérémonie noon taw ko cérémonie officielle puɗɗogol ziyara o ko Serigne Mansour Sy Dabakh tawi kadi koye dow yamirore khalifa général hono Serigne Babacar Sy Mansour cérémonie o noon e nder cérémonie o noon e nder walla mbiyen ceernajo o noon o duunima leydi ndi kala o nde ƴellitto o jarni kadi hoolejo leydi ndi e jagorɗe mum heeɓe wawa kay darde mum nde ɓe daari kay hande ɓe daari darde mabɓe ɓe daari kay e walludeɓe kay ha ziyara o rewi lawol hano hannitni o yetti kadi o jarni dendagal famille El Hadji Malick Sy e dendagal almudagal ngal kala o duunima kadi o duyima nde Allah ɓamtata ƴellita leydi Sénégal allahumma amina ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen to Rufisque toon ko sagata gorko goto mo duuɓi no gasi joyi wasi fittade mum e saaha kay ɓe gonno kamɓene wadde coursiji taw ko coursiji motoji noɓe kewi wadde kala saaha tawi ko motoji jakarta ko jamma hanki o noon ɓe juɓɓino course o tawi koye dow route nationale numéro 1 to Rufisque suka mayɗo hen noon ene wiyeteno suka mayɗo hen noon o wiyeteno tigui ko Papa Mara Diop o felmi noon ko
jamde bitede garde fou tawateɗo sara poste ko ɗum ɗen jamde o felmi kay o filti o yana leydi o yadani e wonki goski noon nawama to morgo hôpital Dalal Jam to Guédiawaye ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen brigade gendarmerie mo Diamniadio ɓe jiiti ɓe pirti ha suuri ladde ɓe teɓima kadi réseau mawɗo taw ko bandiji ɓe teɓima hen kay ɓe teɓima kadi bandiji tawi ko jeeyaɓe ko ɓuuri heede hen jeeya tigui koto leydi Sierra Leone tampinnoɓe Diamniadio no feewi koɓe fedde noon koɓe sagataɓe sappo e goho ɓe sakka kamɓe naggaɓe ɓe kutorɗo nanguira noon ko hutorade drogue e hutorade drogue kay e wurde nder leydi he tawi wona tigui gurdam e dow lawol natirde leydi ndi wona dow lawol natde clandestin wondude kadi ko wiyete vagabondage e ménage yimɓe kala saaha oynude beeli yimɓe ko ɗum tigui woni koɓe nanguira e nder enquête noon ɓe tawraɓe ɓe jogui sappo e goho téléphone tawi kadi ko ɗin téléphone ngaji ɓe kewno hutorade ko kamɓe noon mbaɗata noon janguji mabɓe kala saaha to ngal ɗo leggal bitegal seeɓi ponti e to wiyete Denis Malik ha to wiyete Denis Demba Godo Kala ko kamɓe tampino ɗina diwanuji e oɗo saaha joni ɗamina tan ɓen so lelima mbawa tigui ɗano hano hannitani ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen konin koɓe faggudu ɗaccon haqqi woni douane mo leydi Sénégal nana kay darino dole mum ponno haɓade kay ko fate biyeji noir ko fate faux biyeji woni halis mo moƴƴani ko fati e dendagal ko fate trafic kala opération mabɓe cakkitiɗe noon moɓe ɓe teɓima opération mabɓe cakkitiɓe kollori ɓe teɓima milliard uji 3 ene fawi temedde 7 millions tawi foof ko faux biyeji taw ko biyeji noir tawi ko brigade mobile noon mo pikkino kañuma yiiti oɗon réseau ɗum wanno ko ñande jamma sappo e jeeɗiɗi ne wiyata sappo e jeetati lewru avril gonɗe nusanga 2 heures jamma tawi kadi ɓe nangi ɗum koto legal bitegal woste foira ɓe nangi en kadi sagataɓe tata foof noon ko Sénégal naɓe hen goto ko debbo ɓe ko ɓoyani ko kadi woni ma won joni yontere douane o teɓinoma on brigade douane teɓinoma kadi kene wona yontere joni biyeji kewɗi tawi ko biyeji noir ɗum noon jaɗo mum wonno ko temedde 7.3 millions tawi ko franc CFA to Kaolack kadi e nder auberge goto ko étudiant goto teɓa toon tawra kadi ɗiɗon oɗon faux beji kene qime ha 3 milliards to wuuro witengo Khona ɗum ko yaltirde banggue funnague Kaolack ha joni habruji men ɗemgal Pulaar ha joni habruji men ɗemgal Pulaar sen numima to leydi Sénégal ko to leydi Mali paaɗen to leydi Mali CPI woni cour pénal international waɗino tigui ɗaɓɓade demande kay woni ɗaɓɓade libération nde woppite taw ko libération anticipé woni woppede guila kay ko taƴanno yontani woppe taw ko goppidagol ex jihadiste goto malinajo biteɗo Abdoul Aziz Al Hassan taƴanaɗo kay ne lelo duuɓi sappo e nder kaso o fuɗɗi lelade kaso tan noon ko duuɓi 7 o ñawal noon ko crime e nder kumir o ñawirno noon ko crime contre l'humanité e crime de guerre jagorgala leydi Mali kalfinaɗo ko fate ñawoje wi ko loppet o woppitaki kay so wona kay ko taƴana ko gasi ha laaɓi kadi ene wondi e yawre saabu kay gueɗe o tumaɗe hono no holliri jagorgal kalfinagal ko fate ñawoje ɗum ɗo jomum ni foti ko ñawede kaddi gurdam mum ɗum noon ɓaade kay haalinimo taƴire tan duuɓi sappo so wona sappo ɗi timmi kiɓɓi kay ha laaɓi o yiyata boowal ko ɗum tigui woni jabtowol jagorgal kalfinagal ko fate ñawoje jabti cour pénal international ha joni ko leydi Mali keɗoɗen temedde 8.5 milliards ene fawi temedere milliard e fawi temedere million woni 835,1 milliards franc CFA e ɗum weccito ha go piccala 4 milliards taw ko halis dollar ko record noon woni halis kewde mo holmum meeɗa heɓede kay ko fati jeegol walla ko fati jencirgol gartama kanŋe kay woni or e nder leydi Mali ko ɗum tigui woni ko laamu leydi Mali holliri tigui ko naati e boña mabɓe woni tigui hitade hikka 2024 nde ɗum ɓeydima noon ɓe kolliri tigui ko ɓeydi tigui gartam ɓeydiɗo hen qime ha 52,5% par rapport 0,5% par rapport kay hitade 2023 ɓe kolliri addani ɗum kay ƴellitade no ƴellitiri ni koɗo saaha joni koko laamu ngu wayli ko fate code miniére saabu kay joni état de Mali ene jogui kay ha 35% e tigui e dendagal projet ji miniére tawteɗi e nder leydi
leydi he kala ha joni khabruji men demgal pular seno mi mato leydi Mali ko to leydi Niger paden armée leydi Niger holliri aseda binudo wonde kay be barminnama dadido goto e sa kay perwundal be badno e sebbitibe kay be kolori kambene be mbawi tigi tebade sappo tati terroriste be nangi dumen dum ko nyande dum non wonno tigi ko hakkunde alkamisa faade aseta e ndera nangabe hebe non terroriste ji nangabe hen tawe hen goto e mawbe taw ko terroriste en dowludu no fewi e ndera leydi he ko to leydi Nigeria paade non sagatabe jogitibe mbadi jangumu men to état bitedo état de Beni e ndera hakkunde leydi ndi be mbari kay ko famdi kala capande joyi e jeegom neddo dum wadi ko nyade jamma alkamisa ene weta aljuma sappo jeetati lewru avril hitande ujunnaaji didi en agasi joyi ko to leydi Benin paadena groupe tay ko fedde sebitibe islamiste battibe al-qaida be jeetima jangu wargo kay jangu ta ko janguji warnon kay ha wadi capande jeedido neddo maybe hen tay kadi fof ko soldatebe benno janguji diddi non janguji didi non be banno ko janguji didi jangu e ndera postoji didi ta ko postoji militaire be kolori wadi capande jeedido neddo wasbi hen pittali men kedde Afrique tabboden ko cimtola walla robindo musidde men Alasana Oumar Mbocco gorko mo Sarandow en calmitima Ghali Abouba en calmini dendangal hettiyankoɓe Ayawo TV kaburi men ɓurtentude e dongre Afrique e ñallawma hande o puɗɗoɗen ko leydi Burkina Faso toon dey yontaɗa ɓennunɗo de ena wayno dey ko ɓuuri hewde e ɓen officier ji en taw ko honiyankoɓe ɓe martaba tawɗo no feewi e ɗum noon mbawi kay jaggede hen ɗiɗo noon taw kadi ko mawɓe no feewi guittama e golle mumen koɓe kalfinno ko kadi wawi kadi kon ittede e nder juuɗe mabɓe wonande bayinanko ɓe bayinno nde ɓe mbi noon ko ɗum ɗon yewɓe noon mbi wonde ɓattiɓe laamu ngu mbi wonde dey kamɓe dey ɓe jinno wadde dey ko fullude taw kadi ko laamu ngu ɗum noon taw noon ala ko woni caggal ɗum so wona ɓen woni yankoɓe ɓe martabatoɓe wonɓe caggal kono leydi Nigéria toon dey ena wayno dey ko ma won jonte tati mayɗo ɗo ko foti no 150 taw ko ɓen yimɓe mbarama toon taw ko noon koye janguji e certude de banggueji hono nayyi mbaɗi toon to Nigéria ɓen groupe e forɓe yimɓe taw ko joguitiɓe ɗum noon ko ɓen tigui guddi toon jeyli mbawi kadi wono warde toon e yimɓe ɓe fate won civil en hani taw kadi ko forɓe tan holɓe toon to dowri taw noon ala ko waɗi ɗum so wona ɓen noddirteɓe Mahmouda ko ɓen de groupe ɓen joguitiɓe ko ɓen tigui janata e ɓen to dowri to hani e honiyankoɓe ala moɓe goppi kala moɓe keɓɓi tan ɓe goɗata koye warde ɗum toon to Tchad ene wayno dey ñande kikide 17 lewru seeto ujunaje ɗe 25 toon to Tchad ene wayno yimɓe hewɓe ma won hono temedde mbawi kay ummade e prison mumen dogui toon to prison noddirteɗo hono Mongo taw kadi ko wuuro wonko hakkude leydi ndi e province taw kadi ko Guéra nden tigui ɓe mbawi hono filɓodirde e ɓen renoɓe ɗin prison ngaji waɗi noon mayɓe kadi waɗi noon gañiɓe hewɓe no fewi ko ɗum noon kewno toon to Tchad toon to RDC Congo ene wayno dey e oɗo saaha mo gonɗen waɗi hono balɗe tati ha ɗum noon koɓe nani wonde on mennoɗo kadi ardata hono leydi Joseph Kabila wawi kono arda toon to Goma e wuuro ngol taw kadi ko rebelle en e taw kadi ko ngoni kepti M23 e ɗo ɗon ala ko woni caggal men so wona Rwanda ɗum ɗoy Kinshasa kañum en jogui hen mettere no fewi e wonande kay guilay kanko Joseph Kabila kañum e ɓattiɓe ɗum e ngal ɗo pellital ngal ɓe ƴetti eɓe mbawi kadi ko ndiya toon ɗum noon mbawi kadi ƴettude won pellitirgal ko fadde e kamɓe ko fatti e wawde kay rewidade golle makko taw kadi ko fatti hono justice kanko on mennoɗo ardade leydi ndi hani gonoɗo kadi taw ko mennoɗo ardade leydi ndi ɓe mbi noon kala koko joguino toon ko fatti hono jawɗele en ko fatti hono kodde ko foof maɗ paw hen hono junggo kanko noon ɓe mbawi kay tumdemo ko kanko dey ko jamfiɗo kono leydi ndi tagal kay ndew tawtoroyi ɓen taw ko groupe rebelle noddirteɓe M23 Ghali Abouba ko ɗum no tumɓuɗen e dogre Afrique e ñalawma hande o tawno wonno koye dande musidɗo moon Alasana Oumar Mbocco kori komo salɗo ngam weltare Ayawo TV
Alassane Oumar Mbodj golle ma jooɗi peewi ko anudi kabruji men e nder dongre Afrique takkusan juulama ha to galle ceerno Abdourahmane Dia to PK8 Nouakchott kon takkusan juula ha to galle ceerno Yaya Ba to Richard Toll ha to galle ceerno Mamoudou Waddu to cité Yembel Azekna Dakar ko taari ɗum kala kabruji men jolam jabiri haala tan koko fate jaltugol aduna Papa François noon gonnoɗo mawɗo diine isayankoɓe windere kañum yalti aduna subaka wendoga altine hande o yaltiri aduna noon ko duuɓi capanɗe jeetati aleta hanki o noon tawi kadi o yaltino e kadi noɓe kewi wadde kala on ñalawma so ari ko wayno tigui woni feetuji mabɓe ɗeɓe mbiyata pakka mabɓe o yaltino noon gam wadde meske mo mbiyata orbi e turbi ɗum kadi koto plan Saint Pierre to heewi feeñde kala saaha tawi kadi ɓe yimɓe hewɓe jalti ujunnaje jalti wawde soynademo ɗum noon ko caggal kay nde o antiri jonte kewɗe no fewi oɗo saaha kala o wonano celluɗo no fewi kanko Papa François kanko yalti aduna Papa François noon ko en 2013 woni hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e tati ko nden tigui o suuɓa kay o ardi isayankoɓe windere tuggi nden noon ha 2025 woni hitande o mayde o waɗi voyage uji kay 5 e nder Afrique o yettima fodde leyɗele sappo e nder dongre Afrique kala hen leydi nde o yetti o haala ton ko fati koddigal moƴƴal hakkude diineji ɗiɗi hakkude diine islam e diine isayankoɓe jokkodiral moƴƴal hakkude mumen o haala kadi ko fati tigui o haala kadi ko fati woni ko wiyete dialogue entre religion woni kadi o haala ko fati yimɓeɓe leyɗele wirde men yo nde tinno ne jaɓɓoto hoɓɓe moƴƴay hoɓɓe e kala saaha o haala kadi ko fati ko wiyete woni haɓade mbuñari e haɓade ko wiyete colonisation économique kanko noon mbiɗen kanko yalti aduna e oɗo saaha joni jillu makko o sakkiti wadde nder Afrique noon koto République démocratique du Congo ko toon o sakkiti wadde jillu makko e nder Afrique koto dowlaji tedduɗi Amérique paɗena hoorejo dowlaji tedduɗi Amérique rokki yamirore kay yo dendagal woni drapeau ji leydi ndi kala dendagal drapeau ji ɗi kala ne jippinte kay ha gara edde hakkude woni tigui yo drapeau ji ɗi mbaɗe en berne ɗum noon kala drapeau ne jiiɗa kay ne jippina ha daari kay gasde ha heeɓi hakkude ene haɓɓa firti tigui koye sunare ndi leydi woni kanko noon yamiri dendagal araruji leydi ndi kala nde wonata tigui nde mbaɗata on deyi gam hollirde sunare mumen kay e jaltugol aduna Papa François mawɗo diine isayankoɓe koto leydi France uddo ko leydi France paɗena to leydi France Emmanuel Macron gardiɗo leydi France o waɗi jillu makko to Mayotte noon ko fati noon e refondation woni pewnirgol mahatagol Mayotte noon holliri tigui enveloppe halis tawi ko milliard 3 ne fayi temedde 2 millions tawi ko haalis o ko ɗum tigui woni ko yaltinte haalis noon yaltinte ko nder lebbi jeegom nder duuɓi jeegom woni tigui tuggi 2025 ha yetto 2031 ko nden tigui woni oɗo haalis yaltinte gam matade Mayotte hano hannirta ni koto leydi enda paɗen hoore jagode leydi enda hono Maranda Modi o bismima altine hande o no gase go lewru avril cukko hoorejo dowlaji tedduɗi Amérique biteɗo JD Vance ɓe jewtidi ko heewi noon ko fati kay ha tengti noon ko ɓe jeeɗi faade jokkitiral leydi ɗi ha tengti fandu commerce ɓe baddu batu kadi kamɓe kala wondude e laamuji ɗi maɓe baddu batu kikiɗe hande fayi jamma hande kay maɓe baddu ɓe joddo batu ko adi kay ko Modi ina bismomo hirande toon to galle lamorgo leydi musidɓe tedduɓe gasi haalaɓe ceera ko ɗum ɗo wonno ko min tonga noon habaruji mon e ɗemgal Pulaar e sawte ko musidɗo moon sehil moon Ghali Abouba to karallagal ha mbawon yiide min to banggue nete bo sojo ko Saydou Abouba so tawi ko roɓiɗo Afrique ko Alassane Oumar Mbodj ketki malaki jaam yo jaam Allah jogo mi jogo on